ورحمة الله وبركاته. جلنا بقاوي تقول الله عز وجل ولبصلاة المراد معك صلى الله عليه وسلم لأنها باب القرآن الحيض القرآن هالا ياكي يم جروبه يم حيلا تو umando en jangino hadisewol Aisha golowi Fatima bintu Abi Hubaysh warino ha annabi sallallahu alayhi wa sallam o warino jami tay bako en fudda ha dar wodi jamul dirya o jaminamno sebe asawere salinde mi yelni wo yarimo to wonno mi fikirimo amma woni tafasil jidan lutti midano hammalna damol mando do ko jawab je yani wala tafsir aw yamina Allah taala ko laani hala idda jirewbe yake to ebe bodo mari al aada mudum amma al aada man do wara marrare wore hitande pal wala ta hitande ne yake idda ma ko fitina mo do dubi tati o iddata to amma wodi tafasil ji lutti kanko man ɗo nde woore tan o haylata hitande nde woore o haylata nde woore tan yamma ko warata hitande ɗo kanko ɗo wajibi dow maako o eddiraɗo duuɓi tati banniman mi fitirimo banniman woni to amma wodi tafsil ji ɗo lutti yaake man ɗo roɓe ɗon ɓeɗo selliti geɓe ɗiɗi ha ɓamtago ayla maɓɓe imma ɗam ɓamti sam ɗam warata o meeɗayno wargo o meeɗayno laarugo al aada maako mallima al aada man meeɗino wargo amma ɓamti icci tan mallima al aada man ɗo wara amma woodi yaake ha yani hande ɗum warata kala hitande fu bana jotta o wi marrare woore tan nde warata hitande masalan lewru safar kala nde lewru safar waɗi fo o yiyan al aada maako to o teni ha majum te hitande waranɓe ha lewru safar to kanko ɗo duuɓi tati o eddata ɗo kan wala hunde ɗo ha totton puisque ngam do yaada be zahir Qur'an jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru do kani to jota kam noyta al adaman ɗon no ɓamti to al adaman ɗon no ɓamti warata sam amma ɓe tabiti no woodi yaake no warini ha ngendam ma ko ɗon no wara ɓaawo ton te itti acci warini to ɗo kanko yaake hitande woore kanko bo eddata lebbi jeenayi ma ɓe wiiji aynu bo haala reedu lebbi tati bo je yiyamma ko man tawi ɗum hitande woore o eddata en famri amma noy to al aada ma ko o meeɗayno yiwgo tan kanko ko jooɗi haa ɓe te'imo meeɗay yiwgo al aada kanko to kanko bo lebbi tati ɓe lebbi o limata yani lebbi tati kalkal o limata tammini en famri nden bo woɗi ƴamol ɗiɗabol bo ko laarani haala filu goɗɗo ɗon masalan to o soodi hunde ha goɗɗo ɗo o yi o tawi hunde man nde ɗon mari ella nde ɗon mari muskila moodi ɓe wiyata yo oɗon mari ko ɓe mbiyata khiyarul ayni ɗo o yi o soodi hunde o yi o tawi nde huwantamo kuugal de o soodi hunde man en famri masalan bana o soodi termus kam ha wananamo ɗum na ha mentanamo ndiyam ma ko ɗo wuli nabani to o dollida to taka mo soodi o woti ha saare o waati ndiyam ɗam termus man wulnata to ɗo modi ɓe wiyata yo oɗo mari khiyarul ayni o foti o lornana on man to o lornani on man bo wajibi on man hokkitamo dala mako en famri bo ɗum wajibi ɓanni mi winamo to amma woodi masala ɗo lutti goota ha dow masala man ka dagata ha modiɓɓe woodi ko ɓe mbiyata bara a ha filu min mi yami fe'ital muslima masala nokkure daarinde ba ha Nigéria ko nandi e majum mi waddi haɗɗo mi waddi haɗɗo min yaake miɗo sooda ha maɓɓe e fondanayya ko nagani to min bo nde mi waddi ɗo mi wari mi sippanima an man bo yaake en ɗo gaɗa cogguɗo an kam aɗo soora dow ɗum noy dow ɗum ɗo banano ɗum woni termus kam wulnan ko nabani a woti ha saare a tawi wulnata nabani to ha sharia islam kam aɗo mari khiyarul ayni a wartiran a wara a jawa dalam famri to amma foti min yakata a wari ha a sooda mi wiyama to hunde ɗo min banni mi soodi
bana a yiɗo banni mi soodi min fu banni mi fayi ɓe testanayyan ta a soodi a yaha tawi huwanima ba yiɗi ma oho to huwanayma ba yiɗi bonoy to ka waɗa muñal a sargalama a yerdina to o yerdi o gaɗi coggu o lornata en famri amma nay to wi ka min kam yerde halas o yaha yeeso en famri amma to wima o yerdi kanko kam o soodan ɗo banni ko yo tawi wooɗay o lornantama nde an fu banni a waɗi a soodi to ka wala iskal to amma dagata ko yo bana himɓe feere waɗata ha resiji daga ɓe yewtude ɓe goɗɗo ɓe windana goɗɗo ha resi man ɗo ɗo windi yo o lornata ɓe remboursatamo dala ma ɗo kam char'an dagata mi ɗo yiya bo ɓurna yaake feere ha filoɓe ɓe ɗo ngara ɗum kono banni ɓe ɗo winda ha dow resije ɓe hokkete wiyama a lornata to kayinka dagata en famri goɗɗum yaake nde dagata bakko a winda dow resi man ɗo en yewtida min be ma hunde nde ɗo téléphone ɗo bannima min mi feƴi nder carton ma min fu mi waddi to a yi a tawi huwata voɗay a lornata min fu banni mi feƴi yaake nde ɗo fe'a bo ɓe testanayya en narrina o e narrite mi monta hakke mi windante mi hokke amma aɗo yiya a anda an tema bindiyama goɗɗo feere wawata janngugo kono banni to ha dow resi man ɗo windi banni janngo to a lorina se on yaha kiita do etena do atama do ete ga aɗo windi a dow resi alhaali bo ana anda a janngay to ɗoɗo ɗo julɗo ka o dayta kuje banni en famri masala kañum waɗi yo Umar ibn al-Khattab to goɗɗo jannga yaake filo jaɓata nasta lumo sey to goɗɗo janngi masail ji ko laami haala filu ngam sona non fu yo a yana ukko ɗo kuje yimɓe tan donc daga coggu waɗay daga ta a arta ɗum a waɗa ɗum ha dow resi warta to mi soori ɗum de a winda ɗum a hokkami yakke to mi hotini lori na ɗo windi aɗɗona ta a soodi min kam mi lornantama ta tawi volay mi ɗo min fu banni mi feyi to ɗo dagata ha sharia ɗum famri saka yaake nde dagata sey to en narri tawol a yerdi e mi yerdi halas minda nanema filu kam ɗo mahi dow ɗume ɗo mahi dow yerda na bannin walla bannin illa an takuna tijaratan hadiratan illa an takuna tijaratan an taradin minkum yerda ɗon akkude moɗon ha filu wala iska en famri to ni mi tammani ɓe famtide dey masala ma na kay ɗo kana ɗum hunde ɗo jamba on kayum kam on famri a soori hunde bo on sappo mo sorante man a yamo waɗa facture bo sappo e ɗiɗi kana jamba ngam to a jaɓi ɗo mo a yaranta man ɗo dow bo sappo e ɗiɗi a soodi na banni nelaɗo bo dagata o heɓa riba famrina c'est ta a sippan amma ta a nelaɗo dagata a heɓa riba famrina nda bo sappo yo sownam hunde ha luumo a yehi ha luumo a tawi hunde an bo jeenayi be reta nami neli maɗa a wartirnami hunde an amma aɗo sippa on a ƴewanami téléphone aɗo mari kaza nami ɗon mari dalame bor sappo bingo bor jeenayi mi feƴi mi waram tippana mi ñamari ban parce que ala iska ɗum filu amma min nelima on ya sorana kayen ka ɓe ñamata riba a tuttu en famri riba man mubashir gayru mubashir fof ɓe ñamata ta yiɗi ɓe hiila ba jawiɗo a sori hunde bor sappo a windane bor sappo e ɗiɗi la en famri ɗo kam ko waɗi ɗo bor sappo e ɗiɗi ɗo ɗum haram annabi je ɗo wiya la yajuzu malu mri'in muslimin illa bi tibin min nafsihi dagata jawdi goɗɗo egga ha maako warta hama hunde maako egga ha maako warta hama se ɓe belenga nafsu maako oɗo yiɗi oɗo yerdi kañum waɗi modi ɓe annabi je ɗo harmina torugo ta a tori ɗo nafoti ɗum hokke ngam sentede ma alhaali bo mi yiɗa ɗum fu ɗum ɗon noon nde ñamugo haram masina bannin a waɗa tawi amen ɗiɗo ni mi ƴonima wayne useni wallahi mi ala yaaki am yahata tan hokkam bo ɗiɗi hami ami tefna masala to mi hokkima ɗo yake feere mi yiya wala mi watta mi hokkayma ngam a wari andi mi woodi malinoy mi joni am se mi hokke famina alhaali bo yake miɗo wurtina miɗo hokke ɗo miɗo hokke ngam daraja ma amma mi yiɗa ɗum hay ceede ma eggi warti ha alhaali bo a yiɗa to ɗo ɗo la yajuzu shar'a ɗum sella ha wonma laaɓa hunde goɗɗo a warta fama te laaɓa famri goɗɗum aywa
hutta en maɓɓita dam kañum wima yo an kana mi neli mana to nde mi nelima a yaha discuti prix a heɓi ustari dalaman jee am a wartirnami hunde am ko ɗum dal sappo a wartirnami famina malli bo a yami a wayne mi heɓi ustari malli bo tomi heɓi ustari kam ni a ta heɓi ustari hoosu en famri banni go to mi joynima boutique aɗa sippanami miɗo yoɓe lewru mi wima nda ɗo boor sappo ɗo boor joyi ɗo boor ɗiɗi goɗɗo waɗa discuté mako a sippi boor sappo ɗiɗi a boor sappo je mi wima boor ɗiɗi ɗo je am na je ma ngam miɗo yoɓe en famri anda to en yerdidiri yo ƴetta kam hunde nde ɗo min ka to mi a hokkiyam a wi ɗo boor sappo ɗo to mi heɓi ɓuuri kam noy jeema to ɗo ka halas ɗo ɗo ɓe ɗo wiya ɗum isnu al am to ka ko a wima boor sappo a sifi boor temene 90 jeema boor sappo jeema non yon yerdidiri amma miɗo yoɓe lewru jora bo siɗo tippanam kaza a heɓi ɓeddi mi yinoma bo booro joyi si a hokkitam hunde am si a ko famniti ka so jomiro subhanahu wa taala famne nden o wiyata kadi an aishata radiallahu anha أن أم حبيبة استحيضت 7 سنين فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل فقال هذا عرق فكانت تغتسل لكل صلاة. حديث العائشة أم حبيبة عندما يكفر برجونا حبيبة يكفر برجونا أم حبيبة كم كمان لهم جريراو debbo annabijo sallallahu alayhi wa sallam o mbiyata Zainab kañum ɗo derɗiɗi ɓe teerirawo annabijo mo mbiyata Zainab bintu Jahash to kanko man ɗo wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wari ha o sinka yaaki iyam al aada maako o wari o ƴami annabijo sallallahu alayhi wa sallam inni ustuhidat 7 sinin yani iyam ɗo wurta ha maako duuɓi jeeɗiɗi iyam ɗo wurta ha maako en ɗo yiya wato hande jarriboje e jawmirawo subhanahu wa taala jarribata woɓɓe feere iyamon ɗo wurta ha maako duuɓi jeeɗiɗi ɗam wato hande ɗam darata to fa sa'alat rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam an dalik so wari o ƴaminulaɗo allah ha ɗo man yani ha dow yaake iyam maako man ɗam ɗo doogi ɗam ɗo wurta toon fa amara ha te annabijo ƴami umrimo an tastasila annabijo yimo ho yiwtat taka fuɗita juulugo famrina annabi jetamo fa qala hada irqun iyam ɗam ɗo noy kañumman ɗo ɗum iyam irq ɗo bo wato ɗum iyam ɗum wurtanɗam haɗa ɗo na iyam je wurtata ha renga iyam je wurtata ha renga on kañum woni iyam al aada amma je wurtata haɗa ɗon man ɗo kañum kam ɗum ñawɗam kanjam kam famri imma bana yetta goɗɗo ɓe nawnimo ha ɗaɗol maako woni na iyam wurtan to ɗo nayi ɗum wurtiri ɓe sababu to kanjam ɗam wala kiita to ɗo kanko yaake maako jawmirawo subhanahu wa taala jarribimo be man yani iyam ɗo wurta ha maako wala darugo to ha yaake wurtugo iyam man ɗo kanko man o waway o hetti yani o sendiri hakkunde iyam alaada ɓe iyam je toy ɓe iyam je istihada man kanko man kam pat oɗo darni julde o juulatama oɗo acci julde duuɓiji ɗo nden annabijo sallllahu alih w sallam wiyatamo yo fa amaraha an tahtasila annabijo umrimo o yiwo kadi jotta kam to giwam ɗam o yiwata kam ɗum giwam je istihadana mala ɗum giwam je hayla haɗo ɗo modi ɓe ɗo loori woɓɓe ɗo wiya yo ɗum iyam istihada ma noon o yiwanta woɓɓe wiyata kay ɗum iyam al aada ko waɗi ngam al aada man mana o yiwanayi ɗam kankana oɗo joyni iyam man ɗam fuumajam ɗam iyam al aada ko annabijo umrimo o yiwo kam ɗum iyam danejam annabijo umrimo o yiwo iyam hayla maako famri to o yiwake jottaka nde o yiwi man kam iyam man ɗo ɗam waran ɓaawo ɗam ɗo wara ɗo jottaka taw taskitana ɗam jotta kam mafhumu iyam man ɗo lortante ha hadise o Fatima bintu Abi Jahsh kanko bo na annabijo sallllahu alih w sallam hollimo yo al aada maako to o wowi no yiwugo ñalɗe masalan ñalɗe 4 malli ñalɗe 5 malli ñalɗe 6 ha lewru kala nde lewru yaali pat ñalɗe 6 malli ñalɗe 5 man warata to jotta kam ɗam wari ɗam wowi warugo banni man ɗam ɗo wara sey yaake go se ɗam wayliti ɗo no watta kanko ko o lorta ha asli famri o lorto ha
o lorto ha asli en famri seeto yo ɗum saali ñaldere malli ñalɗe ɗiɗi en famri boɗɗum masalan mbara jotta oɗo mari ñalɗe nayyi tum waɗi lewru nduɗo lewru metan ɗo waɗi lewru je banni ɗo waɗani seejo takam awtum se ɓeddi ñalɗe ɗiɗi ha ñalɗe nayyi je o wowi taka nde ɓeddi ñalɗe ɗiɗi ɗo modi ɓe wiyata yo ñalɗe maako nayyi je wowi ɗo kaymo taskitana en famri ñalɗe ɗiɗi je yewi ɗo taw taskitana ɗe o aynaka bo lima ñalɗe ma nayo limi ñalɗe ɗiɗi lewru nduɗo lewru warandu to o tawi sañjay ɗum ñalɗe ɗiɗi man ɓeddi en famri ɗo man fo yo yaake to sikki ñalɗe nayyi kam o yiiwo ñalɗe ɗiɗi je warata ɗo ka taw taskitana mo wona ɓe suumay maako o juula en famri yettaka to yetti tatabre wari kalkal ñalɗe ɗiɗi man fayi ɓe to nden kam al'ada ma ko sañi kanko eggi daga nayyi hoti ha ñalɗe men hoti ha ñalɗe jeego nayi ɗo wara nde tati nde wari nde tati goɗo tokkidiri amma noyi to ñalɗe nayyi o wowi wowi warugo se jotta ɓeddi ñalɗe ɗiɗi lewru warandu se warti ñalɗe tati lewru metandu se lorti ha ñalɗe nayyi to ɗo ka jam o hoota dow ñalɗe maako nayyi je wowi ko waɗi ngam daray to sankita al'ada maako man sanjay amma to tabiti dow ñalɗe masalan ɗum no wara ñalɗe nayyi se wari ɓeddi ñalɗe ɗiɗi ɓaawo ñalɗe ɗiɗi ko ɗo tabbiti ni kam ñalɗe ɗiɗi lewru je aranderu kam kañum ka haɗatamo haɗatamo julgo maako haɗatamo suuma e maako ko ɗam ɗo wara ñalɗe ɗiɗi man ngam ko waɗi jotta kam o ɗaɓɓitan taskitan golam o yiya ɗam ɗo tabbitina ɗam tabitay to o lewru ɗiɗabru waɗɗo tabbiti hatton man fu ñalɗe nayyi man kankam o hudata ngam kañum o wowino ngam annabijo wino fatima ne da'i salata qadra al ayami allati kunti tahidina fiha accu e hande inde ɗo al'adama man ɗo ha ñalɗe je a wowino mana ñalɗe je a wowino ñalɗe je ɓesdiɗe ɗo kam ta taskitan to amma ɓesdugo man to tabiti waɗi sikkinde tati ɗo waɗa banne to ɗo kam wigo al'ada man eggi on warti ñalɗe jeego da ñalɗe nayyi eggi warti ñalɗe jeego en famri goɗɗum to amma to eggi man amma sañja hande lora lorta banane ɗo kam jam o hutinira ɓe asli ñalɗe maako en famri goɗɗum to nden goɗɗo to ɗo mari istihada iyam man ɗam ɗo doogo ɗam ɗo saala ɗam ɗo wato hande ɗam ɗo doogo to kañum man ɗo ɓurna fo o larta ha yaake majam kanjam bo kanjum man ɗo fo ɗum laawol gootol nder laabiji ɗi annabijo sallallah alih w sallam sappinanno rewɓe sendina hakkunde al aadaji maɓɓe ngam annabijo wiyata yo a istihada nder hayla kam ɗum innama damun aswadun yu'raf ɗum iyam ɓaleejam anndaɗam bo ɗam ɗo mari sifa majam ngam ɗam ɗo sendiri ɓe iyam ɗam wato hande ɗam istihada iyam jaharata iyam iyam al'ada kanjam ɗo mari sifaji waɗan nayyi ɗam iyam wato je istihada wala ha ɓalugo masala tawan kanjam iyam al'ada ɗam ɗo ɓalwi amma iyam istihada je ñawɗam ɗo kanjam ɗam ɓalwata kanjam ɗam wooja ɗam wosan nonde asli iyam amma iyam al'ada kanjam ɗam ɓalwat ha nonde majam ɗiɗaɓol bo kanjam ɗo ɗam tamoto ɗum tame on warirta ɗum warta dow ilagol famre ɗum ɗo wara dow tame ɗum tame ɗum ɗo moddi to iyam je ñawɗam bo kanjam bo nayi ɗam ɗon ila ilugo ɗum famre to ɓawo toon iyam al'ada kanjam ɗam ɗo mari baali yakete ɗam ɗo wurta ha mo ɗam wurtata ha muɗum ɗo ɗam ɗo mari baali imma ɗam nawan mo hoore mallima ɗam waɗan mo wato hande baale ñaw ha nder ɓanndu maako ɗum famri to ɗoro ɗo kañum on sendiri iyam majam kanjam man ɗo al'ada man ɓe iyam istihaba nden bo iyam hayla kanjam ɗam ɗum mari piyagol masine ɗam ɗo mari piyagol amma iyam istihaba kanjam ɗam wala piyagol to o wawan o sendira iyam man ɓe ɗo o wawan o sendira ɓe yaake nonde man ɗo ka halas to o wowino ñalɗe maako ɗam ƴatti o laari ɗam ɗum no bana ɗam woni ma ɗo ka en mbi o lorta ha je toy o lorta ha je asli to o wawi hettugo ɗo kam o lorta ha je asli nane ma ɓesdiɗam ma ɗo ɗam bonniɗam to o wawata bo ɗo bo o laara tanzim iyam man en famde sika yani yaake ɗam ɓesdi kam ɗam ɗon lismiti ñalɗe masalan ñalɗe ɗiɗi ɓeddi ɗam ɗon lismiti na so ɗam ɗo sañja ɗo bo o huuda ɓe asli maako yani ñalɗe maako je o wowiɗa tammi en famde to ni o wiyata kadi faqala hada irqun fa kanat taghtasilu li kulli salat to kanko ummu habiba man ɗo kala nde o juulta fu o yiwoto to ɗo modi ɓe ɗo wiya yo ɓe ɗo luuri ha masala ma woɓɓe ɗo wiya yo annabijo on ficimo ɓanni woɓɓe bo wiyata kay to annabijo ficimo ɗo ɗum wangan
annabi jon fitimo kala nde o juulata fu o yiiwo en famri boɗɗum kala nde o juulata fu o yiiwo ko ɓe wiyata kaare annabijo sa sallam fitayimo banni donc ɗum ijtihad maako ɗum oɗo yiya yo nde ɗum iyamal aada annabijo mo o juula banni man ɗo kanko kadi o juulata pat no so wiya o yiiwo ɗoɗo ɗum ijtihad maako kiisa mahatake ɗo totton e ɗum raayu maako o hutidiri na ɗum raayu je annabijo sallllahu alayhi wa sallam to la shakka to en laari hakkongol ngollo kana tahtasilu bi kulli sala kala nde o julta fo o yiwo kam la shakka ɗo ka yaadata ɓe diina ko waɗi ngam ɗum masakka ɗona totton kono banne torra ɗon totton kala nde goɗɗo juulata fo wakkati joyi fu sewa o yiwo wara o juula masakka ɗo kam masakka ɗo to diina bo nanema diina ka mahama dow hoytimma dow hoyendi ma jaala llahu aleykum fi ddini min haraj donc torra wala ha diina la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha goɗɗo no yiwo nde joyi ñalde na wawata ɗum caɓɓum to nden kam kanko ummu habiba nde oɗo yiwo annabi sa sallam ɗo accimo oɗo yiwo giwan mako amma la shakka wajibintako dow marɗo yiyam istihada man o yiwo kala wakkati fo to jita kam lutti ɗume lutti nangarɗam woodi riwaya ka imamul boukhari annabi sa sallam ɗon no wiya yo on man nanga kala nde wakkati o juulta to ɗo ka koyɗum balina banni nangugo kam kañum ka koyɗum ko ɗo man fof bana ha malikiya imam malik kanko wajibinta ɗum dow himɓe yani debbo marɗo iyam istihada to ni o nangi nangarɗam maako je zuura wurtago iyam tan kam fistata nangarɗam maako feeto yo ko fittata nangarɗam man waɗi to ko fittata nangarɗam waɗi kam to o juuldi zuura ɓe nangarɗam maako wayi o juula asira ɗo kam halas o fuɗita nangarɗam ma amma to ɗam fistay nangarɗam man ɗam ɗon amma ngam wurtago iyam tan ka fistatago nangarɗam maako en famri ko waɗi ngam kanko oɗo mari qaida maako iyam ɗo ɗumɗe ɗo kala ko wurtata ha ɓandu ɓi adama pat se wurtanoy alkhariju lmu'tad min almakhraji lmu'tad ala wajhi lmu'tad ɗum tatti ɗo sharɗiji man ɗo se heɓɓina masalan bana iyam al istihada kanjam ɗo ɗam ɗo wurta ha nokkure ɗam wowi wurtugo kam ɓalina bannin e bo kanjam man ɗo ɗum asli man ɗum hunde man kañere man wurtata ha yaake man amma hal ɗum ɗo wurtira dow yaake bowaɗo na wurtata ɗo yaake bowaɗo ɓe wurtata ɗo yaake bowaɗo kam ɗo kam halas kay maɓɓe ɗam marata kiita famre ha wajibingo nangarɗam ha wajibingo yiyon fu wala ni kam ɗam luttan dow wato yaake majam ɗam wala kiita en famri boɗɗum to ni kam haɗo ɗo wiigo fa kala tahtasilu bi kulli sala kañum ka ɗum ijtihad maako a fitata debbo banni a wiya ɗum nde aɗo mari iyam jahargal kam nde a juulata fo a yiwala ɗoro ɗo ɗum hunde kinta on ummi ha ummu habiba yaɗata bo ɓe diina en famri siga amma nangarɗam foti ɗo ko o nanga kayen fo ala khilafin bayna al ulama ba malikiya ɓe wajibinta ko nangarɗam do debbo marɗo iyam istihada kala nan e julde fu amma to nangarɗam maako fittika foti amma ngam iyam no noon ɗo wurta kam kayen kam fittata nangarɗam maako en famri amma jumhur modiɗe pat ɗo yiyanayi nangarɗam ɗo wajibi dow maako ngam riwaya ɗon ka boukhari riwaya man ɗo ɗon ɗo sembiɗina haala man amma kadi riwaya man ɗo ɗon ha muwatta amma je nangarɗam kayen wala imam malik filliray ɗum ɓe nangarɗam dow fillay ɗum ɓe nangaɗo ɗo yiya riwaya man kayen kam riwaya man ka tampuka amma riwaya man ka ɗo sahi famri ni kam debbo kam to ni oɗon mari iyam istihada kanko man ɗo o nangan kala nde o juulata amma yiwan kam la eno noon bo to iyam man ɗan ta'i iyam istihada man ni ɗam ɗo wara ñande feere te jawmirawo ɓamtanimo ɗam yake to ɗam ɓamtake bo halas kayiman ɗo wala ko woni dow maako wonay wajib dow maako se o yiwana ɗam iyam je goɗɗo yiwantata ɗum iyam al ada famri amma iyam istihada kayum wajibintako dow maako yiwa nam hadis o tokkigol an aicha radiallahu anha qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama min ina'in wahidin kilana junub o wiyata wato kuntu mi lattake aghtasilu miɗo yiwodo ana min wa rasulullahi sallallah alih w sallam ɓe nulaɗo allah min ina'in wahid min ɗon yiwodo ha kakel gotel famre si yani nokkure ha ɓe ñeɗata ndiyam man ɗo nokkure ɓe ñeɗata ndiyam ɓe rufa ɗo ɓandu maɓɓe ɗum nokkure wone ɗum taka o woto en hihodotto en famri sika ɗo man ɗo ɗo holla feesago gikku annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɓe woɗɗingo gendal hakkude maako ɓe rewɓe maako sallllahu alayhi wa sallam to ɗo haɗo ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɗo yiwodo ɓe maɓɓe e wiyata bo kilana junu yani min ɗiɗo fuu min ɗo mari janaba en famri to riwaya kaɗo ɗum riwaya boukhari ɓe muslim
en famri to amma wodi riwaya ɗon je Abu Dawud hadith ɗon gol Abu Dawud filli amma yaaki Abu Dawud filli man fu yani mo hadithol man ɗo sahabojo mo ɓe filli hadithol ha muɗum man ɗo sahabojo man ɗo mo o wangay en famri to foti wona yo tabi'inkejo ɗo o filli ha tabi'inkejo ka maako tabi'inkejo kam o ɓuray liñeego kanko kam amma sahabojo kam noy sahabojo ka ɓuri liñeego kamɓe ka noy kulluhum siqatun udul kamɓe kam ɓe pat ɓe siqa en ɓe adirɓe wala ko a liñata maɓɓe to jotta kam Abu Dawud yatti oɗo filla hadith on ha mo filli ha muɗum on man ɗo wiya yo anna rajulin min ashabi rasulillah nawi an rajulin min ashabi rasulillah to hal min ashabi rasulillah ko o nufata kam ɗum sahabojo na to malli a min ashabi rasulillah man ɗo kam ɗum yimɓe tokkiɓe noon o nufata na laaɓay tasri wala totton ha hadith man ɗo on man ɗo wiya yo النبي صلى الله عليه وسلم روي لا يغتسل المرأة بفضل الرجل ولا يغتسل الرجل بفضل المرأة حديث من هذا بلوغ المرام ابن حجر العسقلاني ودي حديث من تو حديث من قول له كان قول كم قول له لو تدري بحديث من وريها صحيحين نبني حديث ميمونة كيف وريها صحيحين من بني النبي جل وعلا يودو بما كان كفو ميمونة كان كفو اللي ريو النبي صلى الله عليه وسلم عائشة بو فلانين بني تو دين كان هبي تيدو kono banin to nen ka riwaya to je wiyata yo daga ta ko goddo hutinira ndiyam dan debbo lucci ha tenwe muɗum masalan hiwa mako malli nangarɗam mako to seniri ɓe ndiyam yani to ɗum tenwe no noon malli nangarɗam malli hiwa to ɗam lucci goɗɗo hutinirta en famri hadisewol man ngol ɗo kangol kam ngol to ngol yowama dow hadisewol ngol ɗo nanima en mbiɗen yimɓe modi ɓe hadise o mari qaida kala nde goɗɗo mo latti siqa kuma ko ɓuran siqa goɗɗo feere to ɓe luutidiri ha fillugo en hosan riwaya ɗon mo ɓurata margo siqa manina bani imamul boukhari ɗum siqa imam abou daoud ɗum siqa amma imamul boukhari awsaku min imam abou daoud to nen kaccori imamul boukhari filli hadise man ɗo ngol luutidiri ɓe imam je ngol imamu abou daoud imam abou daoud warti chage en hutiniragol imam al boukhari famri to ni kam hadisol kam golɗo en hutinirta yani wala muskila hutinirgo ndiyam ɗan debbo tenora ɓe majam o lucciɗam wala muskila hutinirgo ɓe ndiyam ma famri to ɗo man ɗo ko waɗi bo ngam soal ɗum waranan goɗɗo riwaya on kanka fo ɗo yiya ka bana kaɗo saahi ko kaɗo saahi bo yota kam ka warti ka saf ka hutinirtake riwaya kaɗo on hutinirte en famri to o wiyata wa kana ya'muruni Aisha go wiyata wa kana ya'muruni o ɗon no umranmi fa attaziru ɗo mi taado wato hande mi taado mi ɓorno wato hande lumsiyam fa yubashiruni annabi sallama se soccindira be maako to ɓe wi mubashara ɓawigo laral to memi laral masalan to waɗi bannin ɓe mbiya waɗi tabasu yani annabijo o wiyata Aisha ɗo wiya yo annabijo ɗon no umramu yani yaake oɗon mari al'ada maako annabijo ɗon to ɗon mari haaje weltinirago be maako annabijo ɗo wiyamo yo o waɗa wato hande o waɗa isar maako manan ɗo o ɓorno sirla masala ha yaake al'ada maako nden annabijo sallallah alih w sallam basharnamo yani weltiniro be maako ko luuti wato hande nokkure ha iyam maako wurtata nden o wiyata wa ana haidun wakkati man bo ɓe ɗon no nder iyam al'ada to haɗo ɗo ɗo fu ɗo holla wodugo wato hande gendal annabijo sallallah alih w sallam ɓe rewɓe maako hatta yaake to debbo man ɗo mari al'ada fu annabijo sa sallam ɗon no wato hande waɗa mubashara ɓe maɓɓe famli o ɗon no wondi ɓe maɓɓe o ɗo weltinoro ɓe maɓɓe amma kadi o wiyata annabijo ɗon no umra mo o ɓorno wato hande sirla o taado annabi sa sallama yani hande ɗon weltinoro ɓe maako alhaali maako oɗon mari al'ada maako amma ko luuti ha nokkure iyam maako to ɗo man ɗo ɗum ɗo holla yani feesugo gendal ngal annabi sa sallama feesinani rewɓe maako ngam en anndi yaake annabi sa sallama wari no madina o tawi yahude en ɗon no toon kamɓe man ɗo yani to himɓe saare maɓɓe ɗon mari wato hande al'ada saare man maɓɓe wonata yani ɓe ñamdataɓe maɓɓe jottaɓe ñamdaɓe maɓɓe to ɗo man ɗo kadi Aisha ɗo holla yaake annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɓe maɓɓe to ha hadise ol ngol ɗo wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashirani wa ana ha'id ɗo holla dagatako wadugo jima
yani ɓe debbo yaketo ɗo mari al ada mako famri ɗo kam ɗum ijma mahallu ijma wala modibojo mo luuti yani ijma to mbi ijma bo yani modiɓe islama daga islama jooɗi ya hande wala mo wi ɗum ɗo dagi famri kay moɗeta mahallu ijma yani modiɓe pat ɗon yehi dow yani la yajus ko waɗi bo ngam hadisol ngol ɗo tappina banni jawmirawo subhanahu wa ta'ala bo waddi banni ha qur'an yasalunaka anil mahid qul huwa ada fa'tazilu nisaa fil mahid ay itizal wan allah ten ɗo hollini fil mahid mahid bo ɗum nokkure al ada wursata tan mana man ɗo goɗɗo foti waada ɓe debbo ko waadata ko amma ko luutinayi ko luuti jima yaake to ɗo mari al ada maako to amma patti o bana ten ɗo laara defte malikiya ɓeɗo rentina ko waɗi ngam yaake feere yo ɗi goɗɗo o fotay o mara nafsu maako famritika yani to o fotay o mara nafsu maako yaake to o fijidi ɓe rewe maako ɓe debbo maako machine yani foti ɗum yara mo ha yani hande o waɗa jima to yaake nden ɗo rentago man ɗo ɓuran to o wawata yani marugo hoore maako yaake ma to amma kadi dagago kam ha min haysu dagago kam ɗum ɗo dagi amma to goɗɗo ƴatti bo ɗo bo yani hande o yeddi jawmirawo subhanahu wa ta'ala modi ɓeɗo luuri ha to debbo on goɗɗo on o waɗi jima ɓe himɓe saare maako hakkita ko woni ha maako ɓeɗo fotti ɗo hunde woore amma ɓeɗo luuri ɗo hunde woore hunde nde ɓe fotti dow man kam o waɗi zunuba o waɗibi dow maako bo o tuubana jawmirawo subhanahu wa ta'ala donc zunuba man ha nga itta ɗo sey ɗo tuubu ɗo kam ɓeɗo fotti dow nonon amma ɓeɗo luuri ha wajibingo kaffara dow maako yani keforgal yani o waɗi jimaɓe himɓe saare maako alhaali bo debbo man ɗo mari al ada to o waɗi banni man ɗo ɗo wajiba dow maako yani hande tuubu kam ɗum geddal o waɗi mapindiwal e ɗo wajibina dow maako tuubu e bo ɗo wajibina dow maako keforgal to ɗon ɗo bana jumhur modiɓe ɗo wiya keforgal wajibata dow maako ko luuti imam ahmad oɗon mari hadisol ngol ɗon ha musnad maako hadisol ɗon ha musnad maako annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo wiya yo hadisol man abdoullah ibne abbas filningol annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo wiya ani to ni goɗɗo warani himɓe saare maako yaake to ɗon mari al ada o maran keforgal man ɗo ɗum ɗiɗi dinar ɓe nisfu dinar an famri dinar ɓe nisfu dinar yaake ndey ɗum dinar yaake nde nisfu dinar yani to o waɗidi jimaɓe himɓe saare maako wakkati to al ada maako fuɗɗi imma hande ñande al ada maako man wari malli janngo man malli faɓɓi janngo man en famri ko waɗi bo yaake man ɗo dinar o hokkata nani dinar ta fotata ɓe reeta dinar yaake man dinar o hokkata ko waɗi ngam yo oɗon no nder semi maako neway yani ɗum ñalde ɗiɗi ñalde tati ɗo kana goɗɗo muñanno to nde ka ɗo ukki dow maako kam ɗo kam wajibi dow maako o hokka dinar amma to ɗum wari har raggare ñalde maako masala oɗo marino ñalde joyi ha al ada maako ha ñalde jowaɓre man malle ha ñalde nayaɓre waddi al ande ɗo jimaɓe maako to yaake nden no nisfu dinar o hokkata ko waɗi ngam yaake man ɗum netti seɗɗa oɗo mari geldol famri o mari geldol yaake an hokka nisfu dinar to dinar bo to en mbi dinar ɓe ceede men ɗo tacriban ɗum ɗo mari luural ha yimɓe sippoɓe hunde ɗo tangeeri famri ɗum dinar ɗo ɗum 4,8 gramme tangeeri tawi won dinar goto famri sika 4,8 ani yettay gramme joyyi saali bo gramme nayyi ɓe ƴettakata kefi gramme gotel no sorata to gramme gotel ɗo sora bo no gas masala famri to gramme gotel ɗo sora bo no gas na ɗum ɗo hakkombi bo temere malume to gramme man lestiya booro no gas ngam yaake feere gramme ji man ɗo gramme tangeeri feere a tawaɗa technique feere bo ɗo yaha ha borno gas e jemmi ɗo yaha borno gas e jeyi fu allahu alam min kam miɗo ɗo andugo yaake feere masail ji zaka miɗo yaha ƴama yaake feere bana yaake to goɗɗo ƴami haala masalaji zakkaɓe waɗugo mbeɗo mikiyas miɗo yaha ƴama yaake feere to amma ndi a yehi a ƴami pat dananirji man ɗo a tawan noy ɗo saña yaake feere a tawa gramme ɗe sippane ɓe wiye bo sappo e jeɗɗi feere bo sappo e jeɗati yaake feere to a yehi wiyamane hooti ha borno gas e jembe donc ɗum ɗo saña nde weeti fu ɗum wala prix saabi to ita kam to goɗɗo phototiri noon man waɗi ita kam o yaha o tefa noyi gramme kannderi nayyi ɓe jetataɓel sorata donc 4,8 gramme sorata to e wutti bo temere o ka kañum woni ɗo maako to hokkan seɗɗa to hokkan yaake gotel aka fo ha maako famri to ɗum nisfu dinar bo jotan o ɗaɓɓita prix 2,4 gramme dan gramme ɗiɗi be nayaɗo an famri ɗum banni man prix man o yata o tefa to ɗo kata ɗum nisfu to ɗum nisfu dinar amma konngol de ɓuri sahugo ka keforgal ɗon dow maako ko waɗi ngam hadis o imam ahmad hadis on sah
hadis man lamgol tan ngol ɗo sahi on famri man to goɗɗo waɗi ni ɗon de maako non ɗon de maako kefforgal to jetta ka o laara ha aran ñalde no malle ara gareje ñalde donc to ñalde debbo man ñalde nayi on o eddata watta al adana ko watta ñalde nayi on famri to ñal masalan to ɗum arandere ñande arandere ɗo kam kala on famri ɗum mino hokkata ɗo ka yatan dinar ñande ɗiɗaɓre bo dinar to hotte ñande tataɓre takana senditi saali caka to ɗo kam risque dinar ɗum o nisque dinar on famri to ɗum ñalɗe jeego bo bandima ɗo waɗi sali taafi ɗum ñalɗe jee to senditi saka sak e toye ɓurata ɗuɗugo jeegal wakkere heddi ɓe labgol ma ko kay ɓurta ɗuɗugo ma ɗo kam halan o waɗa nisque to kay ɓurta famlugo bo ɗum kam o waɗani dinar ɗo on ko woni ɗo maako to nam tawi mo hokkata bo ɗo kam o hokkan yani kala kajo tan mo wala o hokkata nanema to goɗɗo hefi kam bana modi ɓe ɗon mbiya yani yimɓe ɓe jawmiraw subhanahu wa taala limti hawketeɓe zakka yani arane maɓɓe al fuqara al masakin kamɓe on o hokkata on famri ani na debbo bo ɓe ɗo wiya to jaɓani to jaɓani mo na kanko dooli ɗum kañum fu ɗon dow maako on famri amma to dooli ɗum kam wala ko woni dow maako on famri na نعم نعم توني وولو ñalde nayi ha banni awi den ñalde nayi man eggi kono banni eggi yaake to ɗam eggi woowi wowugo man fof moldi ɓe ɗo ngara battuɓe nde tati to o hay lewru nduɗo balɗe nayi lewru warandu balɗe nayi lewru metandu balɗe nayi takam battuman ɗo ɓe yani ala adama ko tabbiti dow gotel ñalɗe nayi lewru warandu to waɗi ñalɗe joyi famina to ɓesdi to takam ñalɗe nayi on ko hutini takam man je jowabre ɗo taw taskitana ɗum o nanga o juula gorko ma ko waranan ɗum toyi wala muskiɗama famɗi siga toni oy wa kana yukhriju ra'sahu ilayya ɗon nder ko Aisha ɗon limta oɗo wiya wa kana yukhriju ra'sahu ilayya o wiyata yo annabijo ɗon no wurtina hoore muɗum ra'sahu ilayya wurtina hoore muɗum ha am wa huwa mu'takif oɗon ha nder juulude oɗon ha itikaf en famri en andi suudu Aisha ɓe juulude annabijo sallallahu alaihi wasallam daye sam ta kilay oɗon nder suudu maako ɗo hayna nder juulude annabijo sallallahu alaihi wasallam en famri suudu annabijo bo feetayno na bana en andi no tabiti a hadisol annabijo to ɗum no naafa jemma ngalano bana leece ba alhamdulillah ba enen mari famde siga o wiyata annabijo to ɗum no naafa ɗo to ha o sujida ma se o yerɓa koste Aisha ni o sujida to ummi o dari o andi annabijo ɗon neeɓa ha janngugo taka se o forta koste ma takati annabijo dilli sujidede se yerɓa koste maako nden sujida famde ha ke famlugo suudu famde siga a enen kam machallah kono so kanko man ɗo o wiyata annabijo ɗon no mari gasa ɗutka gasa mako man ɗo Aisha ɗon no lotanamo ɓurna fo gasa man ɗon no mari gasa ɗutka nande jago to goɗɗo mara gasa ɗutka amma bisar to aynan gasa man amma dagata ko gasa man warta ha bana je rewɓe kam masalan ka rufta ha dow ɓawo ma amma to ka haaɗi dow hoore ka ɗo ɗuuɗi ka wala iskal en famde siga to amma ta wona bo waɗi ɗum ɗo nandi jidgo heferɓe masala famri kan ka waɗi tan o yofti gasa mako famri siga to ɗo annabijo ɗon no wurtina hoore muɗum kanko Aisha oɗon gal suudu mako kanko annabijo bo ɗon toye nder julurde en andi goɗɗo to ɗon nder itikaf vurtago mako ha yaasi se wona ɓe ɗume se wona ɓe gelɗo to nasti itikaf kam famri nokkuni ha o joɗata oɗo jooɗi ha babal itikaf mako ha nder julude man ɗo to o wurti ɗo haajeje sharia jaɓata on wurtini imma ha o nanga malli ha o yaha ɓaawa suudu en famri malli bo masalan ha nder julude man ɗo ɓe jaɓata o ñaama nder julude ɗo dagi ñaamugo nder julude ɗo dagi ɗaanago nder julude wala iskal to amma tawan yaake feere jawmu en juluɗe feere ɗon gaña ɗum to goɗɗo weyti ñamtum ha ñaama nder julude ɓe ɗo haɗa ɗum to masalan to fototiri bannin aji taka dole te o wurtana o jota o ñaamata nga ɓe haɗimo ñaamugo kam to na wurtan yaasi to ɗo bonayi ɗum geldol ngol sharia jaɓa ɗo kanko annabijo sallallahu alaihi wa sallam Aisha o yiɗi Aisha lotanamo hoore maako
to ita kam kanko ɗon nder julude famri Aisha boɗon gal yaasi famri se o li'a hoore maako man ɗo Aisha lotanamo gasa maako man o wiyata wa kana o latti yukhriju oɗo wurtina ra'sa o hoore maako ilayya yani o wurtina hoore maako ha am wa huwa mu'takif annabijo go ɗon no mari ɗon no nder itikaf fa aghsiluhu se mi lotanamo hoore go wa ana ha'id ɗon no mari al'ada en famri to haɗɗo ɗon waɗi ɓe ɗon mbiya yo hadisol ngol ɗo sappina yo dagata ko debbo nasta nder jurude yaake al'ada maako famri ɗon wari ha hadisol Atiya radiyallahu anha o wino annabijo sallallahu alaihi wasallam umrino ɓe kamɓe rewɓe ɓe jaha sallare nabamina nokkuri ha ɓe julta julde idije to ɓe gurtina hatta ɓe rewɓe marɓe al'ada fu ngam ɓe jalɗira khayru ɓe jalɗira do'a yani ummatore nabanen to ɗo amma annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe wiyata ɓe yo amma jawmol al'ada kam ɓe gona ha yaasi julude en famri to ɗo man kadi Aisha radiyallahu anha oɗon no annabijo ɗon no wurtina hoore muɗum sallallahu alayhi wa sallam annabijo man ɗon no nder itikaf nden o lotana ɗum hoore muɗum alhaali bo oɗon mari al'ada maako en famri ɗum nden hadisol tokkingol o wiyata Aisha radiyallahu anha en ɗo yiya wato hande babol ɗo muallif ani mo filli deftere ɗo hadiseji je ko woni ha babol hayla pat ɗum hadiseji Aisha o soggi ɗo ɗo be haaje on en famri sika haaje ɗon hatton ko waɗi gam yo laaru babol ko laarani haala al'ada wala ko debbo marata haaji ha babol ko laarani al'ada hadiseji je Aisha soggiɗo goɗɗo heɓata en famri to ɗo ɗo sappina himɓe je wiyata Aisha radiyallahu anha ko hufri en famri ɓe naalata ɗum ɓe kula ɗum ɗo ɗum raddu on dow maɓɓe waɗata en famri sika gam yo haɗo babol ko laarani haala al'ada ɗum pat majum ɗum hadiseji mo hadiseji Aisha fa Aisha fillay kano rewɓe tan ha masayeji ɗiɗo ɗum masalaji bo je modiɓe fikku pat fotti dikkana goɗɗo fitugo dow masala ko laarni hala filu babol filu funa caɗɗum amma dikkina goɗɗo yewtugo dow filu ko laarni hala al'ada ngam ɗum ɓe jongiti ɓe kuje ni wagare famre amma hadiseji ma ko ɗo fistaden kala humud pat ko laarni hala iskalatji ko laarni hala al'ada ka pat hadiseji ma ko ɗo yani hadiseji je wari haalo man ɗo ɗi fatmaji ɗo hadiseji Aisha radiyallahu anha en famri to ɗo man ɗo ɗum hollugo daraja Aisha man radiyallahu anha modi ɓe ɗon mbiya yo nde rewɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam Aisha kam to ni goɗɗo huɗimo bittifaq al ulama o ko waɗi ngam kanko oɗon mari mise feere dow rewɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanko ɗo Allah cenɗo tappini o goɗɗo gonga ha Qur'an e bo o nastowo aljanna wakkati nde ɓe tuumimo ha agazwatu bani mustala nde ɓe tuumimo ɗo o jooɗi ñalɗe haala man ɗum wanta nder Madina jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippini ayaji takriban 19 dow haala man o wangini laɓɓuma haala man jawmirawo subhanahu wa ta'ala wiyata yo inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم jomirawo sappini ko ɓe gaddima ɗo ɗum isku ko ɓe mbiyata isku ɗo kayum ɓuri darde fewre kam na foti a fewa ɓe laara ɓe hunde nde ɗo ko o wiman ɗo foti waɗa amma ɓe liŋa ɓe tawa fewre masalan a wi goɗɗo yo accident waɗi ha Carrefour kaza himɓe ɗiɗi maayi foti waɗana fota waɗa foti waɗa nabanen to amma a fewi waɗa nabanen to goɗɗo man o fewi ɗo nayi fewre maako ba ɗo nde foti nde waɗa amma to ɓewi isku ɗo hunde on je to goɗɗo fewi ɗum fotayi ɗum waɗa jeta masalan bana a wiyo goɗɗo ɗo yaha yaadu a yetti ha asama a wiyan mone malli bo a wiya goɗɗo on wato o yaabi loope oɗo glisa ha o yetti daga ɗo ha o yetti laynde no a wiyata ɗo ɗo isku hunde on a fewi kam ɗum fewre amma waɗata malli waɗata kayum jawmirawo ƴoni ɗum koɓe mbiyanta Aisha man ɗo ɗum isku inna alladina ja'u bil iski usbatun min famre ha ragare man jawmirawo yiɗi holla en yo goɗɗo to o cohɗo o ñidduɗo ɗo jawmirawo hawtama ɓe goɗɗo gonga Allah wiyata yo alkhabisatu للخبيثين والخبيثون للخبيثات ناي والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات
jawmirawo wiyata ulaika mubarrauna mimma yaqulun ɓeere ɗo mi laɓɓini ɓe tak ha ko mi wiyata ɗo ɓe waɗay allah wiyatano lahum mahfiratun mi yaafi ɓe wodani ɓe yaafure wa ajrun azim koma wa risqun karim modi ɓe pat ɓe fotti risqun karim aljanna na ceɗum donc aicha ko ɗon ɓe yimɓe je ɓe seyniri ɓe aljanna kono banni jawmirawo to seyniri goɗɗo fasitana o andi ragare goɗɗo kono banni o andi ragare goɗɗo to o wi goɗɗo oɗo ɗo kasajo ɗo banni man ha ragare maako to goɗɗo voɗay bo bannin laarule jotta surol masar tabbat yada abi lahab wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab ɗum bappaño annabijo sallallah alih w sallam amma jawmirawo jippini suurowol naalimo holli kanko ɗo noy oɗo torra annabijo sallallah alih w sallam o yahan yiite suurowol ngol ɗo jippi en famri hitande nde yeere suurol ɗo jippi hitande tatabre ɓaawo nelal annabijo sallallah alih w sallam famri annabijo ɗo ma duuɓi 43 suurol ngol ɗo ngol jippi a famina ndey abou lahab maayi ɓaawo asaweere ɓe kono badar duuɓi noon hakkunde ma duuɓi 12 hakkunde ma suurol ɗo jippi hollo yahan yiite na o tuuban no heɓa o fewna qouran mali nayi amma allah andira gare maako duuɓi 12 o yeeri ɓaawo ton ngam ha ɓaawo kono badar ɓe balle 7 o maayi kanko man bono o maayi ha suudu maako debbo maako dilli jahangal ɗo natti suudu o waali o maayi balle 3 ɓe annda famina ita kam kaccenga maako o heɓtini yimɓe goɗɗo maayi saka ɓe wari ɓe maɓɓiti suudu ɓe tawimo araɓe bo anndi ɓe manti anne ɓe irdiri mona ɓe watti ngaska ɓe leɗɗe on ɓe wadda leggal ɓe yerɓa moni o talla hande o yetti gabrire mako ɓe takkini na banni to ɓinguel annabijo maayi fo weyo an ɗo kana allah maɗa yiɗama ɓikkoy ma pat ɗum maayi o huɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam famri debbo mako bo rufanno giye ha laawol to annabijo wa heɓa tufano na bannina ɓe giɗa dawa maako to ragare goɗɗo ɗo jawmirawo subhanahu wa ta'ala to andi ragare goɗɗo jawmirawo subhanahu wa ta'ala senata goɗɗo to ayi jawmirawo seni goɗɗo halas jawmirawo andi mo andi wattan maako an kana hunde fuu doɗo minti ɗiɗi ko watta andina jawmirawo ka ha duniya ɗon fawo andi ko saali jawmirawo andi mana bani amma an ka anda to jawmirawo subhanahu wa ta'ala andi wattan ko mojo fu to ɗo annabi allah cenɗo senimo kanko man ɗo ɗum goɗɗo laɓɗo kanko kam bistifaq modiɓe to goɗɗo huɗimomi o hufri o wurti islam en famde sika to nden aicha wiyata fayni o an aishata radiallahu anha qalat kana rasulullahi sallllahu alih w sallam yattaki'u fi hijri wa ana ha'idun fa yaqra'u alquran aicha wiyata yo kana rasulullahi annabijo latti yo yattaki'u annabijo ɗon no tuugo yani oɗo ɓaaro fi hijri ha dawɗiyam en famri wa ana ha'id alhaali ɓo min ɗo mari al'ada en famri fa yaqra'u alquran nden o janga alquran en famri ko fuɗo holla wodugo gendal annabijo sallllahu alih w sallama ɓe rewɓe maako to haɗo ɗo modi ɓe ɗo yayo ko haaje waddugo aicha masalan yaake jangugo annabijo sa sallam alquran alhaali bo annabijo ɗon no dow maako masalan ɗon no ɓaari mo mallima ɗo waali ɗo kosɗe maako ɗon janga qur'an nanni annabijo sallllahu alayhi wa sallama kanko no jangirta qur'an o jogata deftere en famri nam annabijo wawata jangugo har feere ta windi mouhammad na inde maako no windu to a yiɗi ɓe hunde ɗo manga manga ko ɓe gafgal na ɓe wiyata ta windi aymo jango jangata o wawata jangugo en famri sika kanko ka ɗum manquere ɗum mujiza ha maako amma an kate ɓen ɓe windan inde ma wawata jangugo ni ɗo bustima on amma kanko annabijo sallllahu alih w sallama to o wawino windugo o wawino jangugo ɓe wiya noy ɓe wiya ɓe ekkitinimo qouran ɗo na kanko waddi amma kanko ko yummi o janggay ngam yaake maɓɓe ɗo ɗamo kala wawi jangugo andi annabijo sa sallama kanko wawata jangugo wawata windugo nden bo jawmirawo subhanahu wa ta'ala haɗimo ekkitini ko waɗi ngam noy ngam heɓa ɗum latta ɗum mujiza o waddi hunde nde tampinande araɓen pat ɓe wawgo wolde maɓɓe fuu ɗi tampini ɗe na allah irni ɓena wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi sura ɓe mislihi waɗa o shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin nayi ɓe wawata wadde to ɗo annabijo sallllahu alih w sallama
kanko o wawata windigo o wawata jangugo ɗum to o jangal qur'an ɗo bana no o jooɗi ɗo jangata qur'an mako o sogga dilla tan famri o jogatako deftere to kanko man ɗo oɗon yaake mako ɓurna fo oɗo janga qur'an ha yaake mako famri ke feere to wari walago malli oɗon jooɗi siwti oɗo janga qur'an mako to ɗo man ɗo ɗo joddi ɓe Aisha oɗo tuubi ɗo Aisha man ɗo nden oɗo janga qur'an mako Aisha ɗo wiya en alhaali mako oɗo mari iyam al'ada mako en famri to haaɗo ɗo moodiɓe woɓɓe ɗo wiya yo annabijo sallam Aisha ɗo tappina yo debbo to ɗo mari al'ada o jangatako alqur'an en famri ɓeɗo hujjira ɓe hadisol ngol to ɗon no mari al'ada mako o jangata qur'an to amma ha moodiɓe ha mazahibji ha fikku jangugo qur'an man ɓe janga non kañum kiita mum feere hoosugo deftere alqur'an joga bo kiita mum feere sendira hakkude famri jangugo kam jumhur moodiɓe pat wi dagan debbo janga qur'an to ɗo mari al'ada ma famri jangugo ko luuti eftugo deftere maɓɓitugo a deftere tan oɗono huundi suuraji maako o lornitandi famrina ko nandi malli bo o waaloto o moccan ɓanndu maako ɓe suuraji qur'an ɗo pat dago to wala iskal ha majum famrina ngam mo wima dafni jangugo kulhuwa foto wiya o dafnata jangugo baqara mali feere feere ɓanndu qur'an na balina konen kam jumhur ɗo yiya yo o janga kam wala iskal famina ha jogugo qur'an bo jumhur modiɓe wi dagata ɗum c'est finani ɓe modiɓe irin bana ibnu hasmin rahimahullah wa dawudu zahiri rahimahullah famri amma ko ɓuri woɗugo kam jangugo kam wala iskal foti o janga famri amma mushaf kam taw iskal to ɗum mari al'ada ma famri ɗo on raawi je ɓurata leɓango goɗɗo ɓe dina maako kaymo ɓurata de'itingo ɓernde maako ngam to a laari ha qur'an jomiro wiyata la yamassu ila almutahharun la yamassu ila almutahharun ɗo na ɗum enin allah wolwanta ɗum malaika en ɓe wolwanta to ndeka kamɓe funa kamɓe fu jawmirawo wino se senaɓe kono banni kono kamɓe ka jawmirawo seni ɓe se senaɓe man to nden kadi ga ha maɓɓe fu se senaɓe man kam ene man bo se wona non alina banni kaymon ɓuri hanude en famre miɗa wiya mi wi oɗo wini oɗo wini min kam yettima ɓe dey komi jangi e bo ko ɓurta de'tingo ɓe ammin famina foti anana fito goɗɗo feere bo yaaday ɓe jamnu ɗo ka an min ka ɗo mi wiyata en famre sika a yiwa ngam fostati e yo na hawɗo bo winoni donc ɗum fikku on nandi ko ɓetta fikku si ɗum faamu kayum kam walina bani ko moyin ɗum mari wicc hamago en famrina to en ɗon mari dalil sarih je wari laɓɗum holli kam to kamen paɗe ngo ɓaawa dalil to dalil wala bo na jotata ko moƴƴi hutiniral ɓe de ko o faami ha ko modi ɓe wi malina banni to min bo ɗo on komi faami famrinanema min kam madhabam ihtiyat yani hunde fof ko ɓurata de'itingo goɗɗo ha dina ma on famri sika ayiwa donc to ni debbo man ɗo o janga bilam ɗumen ta mushaf ɗo kam wiyen wala iskal o janga ko qouran tout o wortata wala muskil famri amma eftugo kam ɗo kam la en famri sika ɗum taw o efta yimɓita qur'an o wiya o janga to amma modiɓɓe asru modiɓɓe men zaman jotta bana en andi ɗo mari modiɓe tedduɓe tilimɓe bana ibnu bas en ba usaymin en ko nandi e maɓɓe ba imamul albani ɗum masayikh en tedduɓe a fonanɓe ɓe modiɓe taalinoɓe ma gam ɓe goodi kafa a matin en famri sika ɗo kutiniraɓe fatawaji maɓɓe to bana cheikh modiɓe maɓɓe ɗo mbiya yo jangugo qur'an ha nder application kayimɓe marata kiita mushaf famri boɗɗum ɗum debbo foti maɓɓita ha téléphone ma ko application do darogal ɗo o foti o janga wala muskila kayim ɗo kam wala iskal ngam ko waɗi ngam ɓe hosirta téléphone ɗo ɗum ɗo ɗum mari kiita mushaf famrina ko waɗi ngam a watan ɓe nder jiba a nattida ɓawa suudu a rona lawata jiba nasta ɓawa suudu la yajuzu shar'a kono ɗo kana ya nattida to ɗin ka ɗo wala kiita mushaf nde wala kiita mushaf ɗo foti a maɓɓita qur'an man haɗɗo a janga bo man ɗo laara haɗɗo oɗo janga ɗo ka wala iskal an famri foti to o yiɗi jangugo mala o hunjowo masalan oɗo mari iskal foti o sooda ɗum téléphone ɗum mari ɗum ha téléphone ma ko oɗo laara famri amma mushaf wala to kan mari muskila famri to amma yoga malikinko en ɗum nder e madhaba malikiya to laari ma muhtasar yoga maɓɓe ɗo wiya yo dagoto to o jangino joga alluha malli bo noy
malli bo jusɗu en famri goɗɗum yoga maɓɓe ɗum yabanni en famri o bo toon hutiniri konngol ngol ɗo bo wala iskal en famri wala muskila en famri sika naam to ɗo ko naam to